sen gari non ha e leedi nyoro jewtan den ko yewter Allah jubar seyde samba kala nani dode do yese segalare hamadi pati pulu sirkulari bambara pulu hulula hulani magabe di ballari do ngade kala jombaaje kono hada na do hamadi gimbay bamba gimbay usman gimbay mamour gimba be ko fulbe wadabe lebon gol nyande tanna jimne tam podeji dubi temedde jeego ko jareji be do ciema ko je en yette kuwati on saha kulli jettaaki lebi nay njaranno koy lebol gotol babra ko me juri kelle wolde de boni hakkunde babra ko be e fulbe ko yete karta amin jogi don nyale segi jibin don nyale wule en der wolde nay dina jirlo nagge ge yo burdu fushi jibini nyale ngel ni nyunya yumoni nyunya nyale ngel ni mon zadon yana yumoni metto wolde de nay dina jep jindira do weli jare jo tanni do o yi say galare de ham bodde ji yonta non am ti lebul ngul kan ni wima so neddo yida fiyede garam falasuji nyoro hor hal ko ngudi tati de saydu kan ala kalis cerno haji wona cerno samba kan wona mo yi mende fiyeda dum ko on neddo yawta dum garam falasuji da fiyede kam bawde ma kawri ni kam non al barka bismillah mo tajani al barka teddungal gal saydu ya gubu mamadou mar ndiya mal barka nyane fof al barka 90 2010 3,900,000 bangu cheikh oumar ko dada ma sel masire sam de mal mutar on nati nyoro mangu ko 1852 wari mamadi kanja jib bismimu o wodi do ha nyoro ko bi digini fatia mamadi kanja re makko wi mo cheikh oumar wi nam o wi eba a jeema ta hoddi ko bambe modu hoddi do e kaguran ko be kartan ko be jawran ko be ko leggi nay o tawe nyoro kanko cheikh oumar pullo karte jawan do karte masisi e kaguran e jawran kanko cheikh oumar o yoddimaadi kambu dimaadi kambe o yaltiri ñoro bangi fundaani wari wuren wiye gidi binne don wonno kerol jawaran ko be masalan ko o yobe kambi be kambi di on saamo andi o meedi arde wuro jawaran ko be capital mun wiete noko jaara o jirti lambe biete do beleng ali lambeu jogi bidde gorko ngi mamadou wali on walde cheikh oumar e der sidi balde tati o nokke cheikh oumar holare o re ba makko ba o yinam o yiminde o do cerno jimi tan ko mo juula mo wirda o daano ka ko jam a reta yo nyaaguno mi inde Allah wedi berengali are cheikh oumar o yibi amo de wili di nyaagon da de inde Allah Cheikh Oumar wi ba weta weti Cheikh Oumar bindi talko winda ko kadi e gorko so wolde dawi yo wa talkur mako pos bangi nyaamu so fiyande urdum bangi nyaamu fiyande ala mi gelal urdum bangi nalo fiyande ala mi gelal dari do cagal mako fiyande ala mi gel jaade yeso mako fono ko mayo so do mori wuri so Allah jabi nami artudo so inde Allah de wayini ko almudam ko mi cerno mako mi fawamo yobabi o naadi ni wonno hakkunde makko e jawaran koobe o woni do no fanno ko cerno makko ni Abdul Salam en ummo gine Abdul Karim on hawre sellaani o benni mo yaahi joore o
waati non hakkide binne ko nanni bele bereng ali no wuri e bi beleng ali no wuri o lule jawran ko be gorta o gidi binne wulal gal yettibe bi dum do jarani mawbe ne jaa yo suga bi jaaran kedo ko kaani garta limitemede jehlam nan bi mamu afoy afu jawaran ke jawaran mamudu wali mo sey kumar hukko do tal kuro yi karunga jawaran yi karunga e mamudu wali ko bibbe baba ko karunga buri ciusa be kabbi dimari am jetti gidi binne wi ya jawaran ko be gari jawaran ko be gari jawaran ko be sey kumar yalti der suudu do amo yara koyde makko tati so ndakiri non pamani koyde makko dide tal e salmur do tuggi do dari hore pucci do jawaran ko do gari be mbi ha jawaran ko do gari o yono jawaran ko biirede mamudu wali ala e modon be mbi mamudu wali not o riwi ndi ma wako dari ye cheikh umar o yimi wodi mamudu wali o yala andi mi mamudu wali mi andu mamudu meeda yide o yala ciernaaju garno do mawdu baldu do suudu balde tati kalanda ba ma yo cierno nyaagan indal o ya ha on yete ko cheikh umar o ko min allah ko itti watta garno mi do ko mi goto hande gardum ko kulu o wol ko ngaranda non o garmi ko yande wudina allah sunna ne laade so wol ko dagnen gurdel sala ko dagnen sen mayi naten al janna o wi amine baba mi ciarani halde halam bismillah musiba allah na may leedi yo o bamti gite makko ko cheikh umar on daari karunga jawara ene waddi dimamu dimu mbolu ene sindi bolam simmen waddi wutti woli tubu woli gorne sara gori al bangi jalta abugo nango simmi nyam go goro horne wada djubbi wadi kodo jene wel amu djogi laasi ndabba wadi cedam bokoro yeje de mawdu kurum batti goro simmi djubbi djisi wadi gojji tay cheikh umar daari mo on daari cheikh umar ken wona djulal waqt hay go fe mabbe majay Saygumar wi an hono biyata daw wi ala leli o do mamudu wali mu gaddi dan noddun mi ko min dubbe baba mi buri mu ciusal no gaddir da mu ni andirta kam non o ko no argay non o yo ko madami ton o yitta djubbi madi o metti djubban ko babam tawri o bamma non ko kefe o ya cierno ko daguma bon na ti talle ni kala yedda babam ma andu indam taw mi hala nani be bonde hakkille cheikh umar be mi wadi ko boni ko ko karuma jawar o habeta funtet karuma bittindi maamu yalti yimbe be o yi haa fuddi wodo yi jaareji makko ne jawoy karunga wi mo karunga an gonda koy dobte mamari kanjane darde cheikh umar ko bi bamma ko fasamaani jogi bande dem asal minade man dara ndogurdaade wetta karuga tikki karuga tikka tikkaaji gonda koy dob bino mi onni allah andi to nyenya ke dimagu ummi rimbe rimbe be nanan nyenbe nyenbe no del bu cher ma hadi o taw o ran o taw mo jero ran mo jero bi ya batal no di cher na madani mutuga amad mutuga cheikh ma afo so yodi o taw so andi o taw so aldi o taw so jambi o taw so moddi o taw o taw ditina da bare alluji waktu yeni jide o taw ciddi funnaaji nyaago allah jaba o taw hokkam duwa o taw ardi julle ruuda fade bi ruuda fade jarno madani mutuga amadu mutuga dono jamaru kongo karugo jaama wuri ndi mangwari o tawi jarejo mana o tawi mamadi kanja e cheikh umar ndar bi o mamadi kanja kuli balidi a resini ka gura ko be kartan ko be jawran ko be masala ko ni cikilo cheikh umar ummi mi futa ene wakki sasum ndat lam so ari kay yende be lam ga chamda o warma jamma o wara min suba ko gatta bella ka ko na tinatan ko kam elle ko des notam mine mi ngala he do bitti ndi mangwo yalti yimbe jawran ko be kooti bereñani mana diddo yetti mamudu wali mi babo yi namo ko cerno men deni tan o yolo no wi cheikh umar o ha o ya o yol ko wi no e ba wala ni ko boni de ko wiide ko yende wodi na lay sunna ne lan so ko ndagne burde sala ko ndagne sen mayi dina tan dal janna o bismillah ma ko hala ni ko boni balde tati cheikh umar ay
be bismi saykuba be jodi ha tisu bar Allah yoni tan fetil felli saykuma rebi ko do woni be bi waktu yoni am jogi cerno mabbe ne wessalum toure be bi yo ardi julal saykuma rebi yo ardo ardi julo feway saykuma jatti di julo be julle be calmi o wi teme der deftere nyaawe majjudo majjino o majjo nyaawi salum toure sariya wari karum na nani dum gallimu marin weli fetel mo yakka o yettoyi babirado ba o namo ayiba ayi o cerno de wari ko warde salum toure dilay tariraabe hay nyaatira salum toure dilay tariraabe hay nyaatira hay so goto men wadi ko boni fiyataake ni yenne saake kanko aro wara odo ko en nono rewnata min dum tawata kam do suuti o fay wuren we jabibe o yaade temder labgal be mago min yu kede maccu makko o sin choy son say kumar woni don ha jabaran ko be diggini fati warti nyoro mango jare be karunga jabar jodi ma lew datti wuri mo gare karunga be mo karunga woni nam be mbi so debbo suutima sen yiɗi suudu mum so tefaako yo nawto hoore aɗen ka aɗen ciftore ɗo colel jibitel manan ɓinngel marori jibitina ko cegneji mum bohara mamadou haadi abdoul mamadou moutoufa amadi ɓiya mi wima suko hokkaade cukaako so mawni sakkotaako mbiyama pullo ba o wona dimo fasti waldani weli hikkane haaɗi mi wuuri abada nawaɗon jamanu kanko karunga jareɓe mbimo so debbo suutima sen yiɗi suudu mum hay so tefako yo nawtu hoore mum oy kaala woni mi yeyma karunga a wadde saykoumar a yalti galle ba a heeɓi ga saykoumar a bittako ma na bittako saykouma mi nana min kota min ma yiyeɓen o hikka de mi heɓata ceerno o ɗacca saykoumar en dawri mana lappi gawri mumene en gayni en dawri asakal mana ene jaawi gawri mumen ne gayni ene jogori dawrude asakal o yetto duppi gawri yewtoy toɓe jawre nde gari tawi simi saykoumar min tawi gaweji min duppama won duppude gawri ni ɓe mbi karuga jawan mbi karuga duppi gawri ni kanko mana kalen saykoumar saykoumar wi gokke karunga en kokkatamo taw ɓe jooɗi lewru ha dartu wuuro fadde waggula saykoumar araani jareɓe mbi eyiwa minen de min kaaɗi o hikka de mi haɓata ceerno waari o honi nayi saykoumar waddi nayi ɗi jareɓe mbi sa addi nayi addani ñalmi min kaw goto ɗin walla min kirse min ñamani aynaɓe nayi gari no doga saykoumar wi ko ɗum woni mbi karuga ɓami nayi jiiɗeɓe karuga rutti honi ñalbiɗi aynaɓe ñalbiɗi gari ene mbeni cabbi mumen saykoumar wi ko ɗum woni ɓe mbi karuga ɓami ñalbe jiiɗeɓe o goppe karuga de Allah hokkani en karuga taw karuga fadi lewru ha datti wuuri waggula saykoumar arani jareɓe kaɓɓe puccu men wi ko gaddata ko ceerno ɓurma weɓeji ɗum o waran neɗɗo heɓa gawri mum o waran neɗɗo heɓa nayi mum o wi muñande kam hikka mi heɓata ceerno o ari so fini o wudde ñoro mangu so neɗɗo yaltino dawa ladde o wara ɗum labbo goto mana lablaɗo goto wiye Samba Gumbala ndimagu mum yaltina yarno yettufde o felli ndimagu ngu yani ɓe
do dibe ngare sama gumala be tawi dum do berato mi sama gumala dima guma wara wol bardo gum mi karunga jawara do sama gumala dibi do jakkato na doga dina non na hay worbe wonandi julbe hay goto yida wadde ko wayna ceyma wara o jime pucci mo yetti joggo jikki jogger ne suuti o tay pucci mo ko bani bernde metti o rutudi cheikh umar e to cheikh umar o nan o woto toro ko toro do metti rew cheikh umar mo samba gumala ko dum woni o yi odo karum ga jawara kefer kula de hal mako ala fu bi allah hokkani mo allah hokki men mo godda ko wulde mo mi wodi no wadi piccam gudi mi wadam mo cheikh umar mo samba gumala hiji ma sada yallo ko jammi ko wonda takaru kono ka julda mi yammi tintama wondore ma jew koygal konuma allah holle allah hokkani karunga kama gumala tafi koygal kon kama gumala tafi koygal kon waddi o yade temer jere lamgal dimagu ngarebe fadi jabibe tawnaangi muti de kabbiti puccini ndima ngul jime makko na jakka labanga mo walde metti kene subaka law karumati nan jodi damal bulu hawro go nanga mbe karunga wuro go de nanga mo lamdu wuro go mi fuzal gombe o girniti o naati der galleto o jetti ton mana allah kure chondi e fetel piston on nange jungo bi ko gorko ni berente karunga o yaltiri gallo suure mi karunga dogi karunga dogi karunga dogi karunga dogi de ko dogani ami jogi hayre wotere ni mama donno o jogi non biddo o kidum allah kure chonde fetelo o so jawran ke ni dubi sappo joy wami joga be hore o moji kure chonde nati gallo suure muri habudi mangu debbo woni habudi mangu o dadi o waddi kango karunga jawara o felli dimadi nangude no gondi ha allah sara o yani pindi kawgu o fushi kanko karunga samba gumula walde metti ne fini subaka be jetti cangle curtinade wadeteno kosam kadam yimbe jara balde didi tati tawa dolay amo habi chaaju gede joyi fidel fisto e baagu mo sinni gada yora baddo waare chaangul tokku ñu ne o tawido rewbe sarkulle ben jooga o yon jena ño karunga jawara mbi a gorko pullo ada yodi min jida hollu demo boddo mo allah bondi o yenni be mbi a wono futa ko mbawdo tan ko yimbuti ay ki jambi maw ko yebbi do woni ñalan no karunga ya sa tawi mo don andi yimma wala daw o dilli ndi mango te karunga fi sogore jaawoy karunga de hoda o salminani mo tintinani waddi fiyam karunga ye jaay jaawoy karunga ye o wagli ndi mango lo fiyam de dina bere war yaw ruuje me waddi fiyam karunga balli fetel jaawoy karunga wi mo karunga wote ko yeedi wete ko samba gumala o ya so nyeedo adi ma ribbi mamme halan dum to laaka rewante mo wagli ndi mango lo fiyam mako tarbere karunga tobi garbusi yeso ciagal kure de toy mo dow dimang to de keli yel kes ngaleel ko jam ko be kaptaaki de chopi losi be mari ngatan dum be pali hen sam gubala de ngatiri mo nyoro ma say kumar bami jungu fawe dure makko mo samba hini ma sali yanno ko jammi ko am wonda takaru ngal kono dul non kure de martam kono bonni jibi dum golba samba safra lebbi tati say gumar bi samba no wori o hirbe yi jeej o yi so mi bari may wudi mana jalambaani mi daddi wudi format bor way fellu say
tay Umar wi bismillah kabbe dima di kabbaabe tafi koygal ko o yi so karu go woni biya mamu ne jabibu o yetto dukki jabibe karu wayal karu go fay mari koya o yi so karu go woni o yi so karu go jawro woni be mi karu go fay ke mana kerega o duppi kerega karu go jawra yel o yi so karu go woni mi karu go fay mene mene bel jetti be duppi mene mene karu go jawra yel kaw Cheikh Umar noddi Mamad Hammad Kuro wonde nangire ko no Cheikh Umar temedere gorko su yaamu ujunere gorko ne dama temedde diena limen kanko nangire goto dawday men so tiso bar yoni yimbe ne pecco ne juloyo o yaawu juloyo o lomto temedere gorko ya juloyo temedere gorko wa lomtaade modde makarti o yi Mamad Hammad Kuro ar dawan karunga jaba on dawani karunga jabara gadwuloji mene mene dimadi nangudiri gilu subaka ha nangi muti be darni bode be payi ndiri pucci gol bo waddi pucci goddon jofte weti subaka samba gumala mana Mamad Hammad Kuro arti kanko karunga ari hatta be kamnodo gol hoyi ti pucci goddon totti dum be kaptani Cheikh Umar arti Mamad Hammad Kuro arti wi Cheikh Umar o halen ni yar ni o ye karungu tubata mene mene mawna sa o noddi Alpha Umar Cherno Bayla o ngaranda wana ento Alpha Umar Cherno Bayla haddi koygal kun daga pullo goto bolaje ni wi palil bolar capital mabbe kukulo kanni teedi son koygal kono mari jingudi Cheikh Umar o hawre Alpha Umar Cherno Bayla wete kama timmi be nangudiri ha wonde de boni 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 hakke wonde de bonde be mi nyalen Cheikh Umar na Alpha Umar Cherno Bayla meedi hudde len habe gardi ke mana kerol bakuna e nyor wolorbe bondi kono Cheikh Umar be jogi be koosi be bi Alpha Umar Cherno Bayla metta mana o hudi wolorbe jewdu mumen a hande yar fulle bolaje wonde temedde joyi nagge so wona nyoti naati sare nyoti horde yoba nyamata e nayi warti Cheikh Umar wi palel lo mana Alpha no wori o wi amin kawri koy koygal kono gal min dawanaano o to ngal umri won o to wolorbe palel bolar ori kamru don mambo o kama tindo di cerdu mambo o keri bako be profti Cheikh Umar bi kambe be kambe bi jetti be duppi mene mene karunga yalti o fay basaga kaguran ko be basaga bisni se karunga o yala mi tibir cerno hore don kanko wawi mi wawi on dacce mi benno bi ala bismillah wi ala be persimo be cuppi terre dere bagno be bade der la bi ko re Cheikh Umar ari di ngor Cheikh Umar wi to karungo woni be do fay basar di mari kambi be ngare be fandi basaga alfa bo alfa ba lobo bokar ummi masina nar de temme de jeta lamgal di mawo dangi koy mo no aina be bali ni ene jigara karunga jawara be pali ko Cheikh Umar Cheikh Umar wi be minen ko min fulbe onon kon fulbe mo habay bamra ko be ko wondi on en ballo bu wi ko min aina be bali sa rewe laddi a bonnal laddi Allah hum kitibo ko jamfo wone gite ballo bu o ko ro yo rutu ardo e lawol jema boyre jay salli ko rendir Cheikh Umar masid
bendari bendangi jema betai da mana bendangi fasada betai min juli salade bendangi gurongo ka gurang ko basaga ummi ko du ballo bo gol temedde jeen lamgal di mangu e wujinal gorko mana tuba nodo bade der ladde be yuri chagal woni ko du mana abe kaba sheikh umar yeso chagal do mandani hare fasaga bonde min ko diena podi warben ciodi sono ciab ben garan mabbi ben garan ngaji ben garan denki dimba di jabbay becce war Cheikh Umar ne wi kamede enen Allah gonti yimbe be jani donc farba saw guari wi mo kodde lamin kodde sire kodde sey kodde adam jaarudo makko kolgal pellidi Allah jiyadi Allah dingumo avara sa fere yimbe jar andude ko no ma yani donc so neddo maaye ko no yebata ndiyam a yawta ka fasira na nyaawda dum sama jigi indi Allah wotere ndi wadda joni yimbe jar ko farba de weli gemdo bu jogi do faadu en wonno e bolal makko faadu wala bolal li gido gar bus bus makko wuyto ko farba dayar farba yari tuttu goddo yari tuttu goddo yari kala don do do ko he yari diam dam gasa tal no di charba bohara labbe chumti labbe golle labbe mana nyire diam ba cerno wi dokkal ne harmi woddi yaade gudaade facciraade suugado woddi Allah yejjitaade alde hakkudo ko be hokkete cerno bokhar alfaba albarka nyande hore fonde albarka nyande dakar albarka nyande gallam den lori woddi cerno saydu nuru mamal lamin to pati gal ha on ne laado sallallahu alaihi wasallam feejani dum ha mana na sikki biyam kullu ba Bashir ba mi wiso tay ko baraji datta da dar damal jama chakko da miskino Allah so inda Allah datta da non jeewta ko cerno labar ba don cerno mabudu bellini to sori go sa getti kalis mare cerno datta inda Allah atali ko gal tuuma ko no sorti mutta Allah jaabaaki do daraja gawla tokata ko ñeño ngara kala joodi hala hala mbay galo so yibe tata jibi ma buradi banden futti woni def so galo yidi ma buradi banden futti so cherro yidi ma jawdi ma dami ko no artani futti so lambu yidi ma banden kulani ma futti en dodde jati ki babra ko bi subhana jati ko ma sarambani samba yodo otoji labu wuteji jodo jodo bar filo umbo yibe dewa mu hala wade law dewa waddo yete samba kan al barka jene madina alle hedi anuli kaltuyo le wi ma sene de maye jere kanim taggi hore wu jaran kene wade taggi am kadi adandi woni wuro ko yimbe nay ene yodi tidaani ene tidi yodaani e yodaani tidaani ene tidi ene yodi no sambu kanni ene yodi tidaani goda e wuro ada jogi jawdi ala enna mar yodi tidaani ene tidi yodaani goda e wuro ada jogi enda bala jawdi ada tidi yodna yodaani yodaani tidaani goda e wuro ala jawdi ala endam soko bittiya e gar suti mi dagal ari an fawete ene yodi ni tidi do ko hono no mani wona ay wulat jogi jawdat jogi endam samba kan mi wima wadde galle wadde wuro jiita koy ala saydu baddo kuro wona galle abada on lu bata ko koddi mo dani kodo yo walto da wete dago ma ko bata ko batte wobbe kan ar wetu tukkal gelo buli susu bobal wala be wi ba hamne nyalade foko nyalade di wodi faama yalla nangi futan toba hada dawobe dawdi taw tobaari an wal nyalade mande wana nyeb nyeb de ay chafaati yedi ko wi akule liter pargal yesto lufuro o suuti simay mi yimi nani
anuli kaltu yo ibe baba ibe tini mi fayiga ibe baba ibe tini mi fayiga wonno nyeja ko yeede bammu sada yeede bamma yeede jogido bammu e wono jamanu kanko cheikh oumar koddaada may sel mansire sam dem bari mutta dibadi de jirlo ha allah sala yori kanugo jamara fushi o do kar ngori be bi o fayi jombi jani wari jombi jani kanko karumbe jombi jani so wi mo karunga bendu min ko mi tubo sey oumar ari jombi jani gamba jani so wi min bendu min mi tubi karunga bendi ko mi tubo o yala mi hola kima o yala holu mi yala mi hola kima o wada ma hola dem o jaji tati mo jani jawado jawra ke jaki lan ka don jam fo o min mi jampata ko uji shukundu tellila uji jamal hakku julbe allah gal ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluhu bi julo bi kefer na ta dina ala ngul ko sey kumar bi moto karugo woni o karugo ne nyeedi da wa tel ka gulan ko be nyeedi go fo na jaayor gol makko duballe be duballe o yetti be bi mo sey kumar bismillah yemino jodi gamba jani so hoti gallum debba makko mo yi jaba tuubi a wonti makki do futan ko ne no dewgal men boni hande aduno be galle may an ka lamdo ni ko bitanum lam ko tambe dama so adresse kono non tuuba gonta makki do fulbe le kurtuto me galle ma merde chaban nay makki do dewgal men boni hande te dugal ko do na teddi ni kam si bu teddi gal debbo e dogal murta ha bay dawlu lawlu go habbe o hokke no solo fiidu ma berde mo sukki to awadi ni kam do kono dogal men goni yaa do hindi say ko mar leter o murto yardi lal gal hor rawad sar ko mar no di ka guram ko ko ke kam tiami dar gor ko ni da den ciftorno jaamno wona jaagal wona jaawi addi bone dem be jiib gal mi wi jaawal do yo tawre tati kanyum jeey jaawal do yo tawre hakkille jaawal do yo tawre baadi jaawal do tawre jawdi mi yaamu jiib dolle albarka yitti albarka dafor albarka tedduga samba kan sa tawi dimo rewnaaki tati hay so yodi fadda ne nyalaade de wallahi wala mabbo ala jamaado ala dimaaji hay so yodi fadda de abad kan jallo jim dolle so ne dambi hejaani samba kan so tawi no wana no kongol go ko Allah jeyi hono ma ala dum bi ma hono ma ala en wu wodani ko Allah Allah tawu dum hono mum hono ma be ba di wese wana ko do fowar ne gaay wana jibina de gaay fowar de kalal ko heewen ko ko tapete de wi ma non samba kan de Allah nuddu ma ne halan ma ne taw yimbe ne daani so na dum bi jukki tay go ta nyaani wadde no baadaani jamaadu kanko maana cheikh oumar o yewane kam temedere kaguraani kaguraan ko be nyemina mari bat tabaadu fo ellina abe jogi jambaaru be ko maka ma gasa wari berato ba o ina mo yon kon chonki to berato koy o ya cheikh oumar ni dañ haaje temedere gorko o yi pousser bat
jare ju yo mo ko makama ga se mi da yuni tem der lamgal di maw ma de betat adan di aji sey kuma rokkan ma jam lili haweti o habbindi ma jare ju haddi mi jetti damar gal cheikh ba cheikh mar ni bismillah o yanka wi adan di aji tem der gor o ya laaji wa sey kuma wi ayo ni tem der lamgal di ma o ya lam ro ko feewnuti Sey Umar betti dim ko kure cionni bi mo da yimmi ko gaddonomi domba jani sa o wi ko min o yel bi tal talon di bangu ni di bangu kabbay jammer lam ngal kon se den kabbay karaji leedi jare jonne ko da ngam yam ka gura ko be kartan ko be masala ko be jawran ko be di kilima a dawri ga may de betta o makaba ga so yitto nangu dire domba jani so anangi dare hore kar ko fay dum gada je hore wejji juudo habbisido ko habbido wadani Cheikh Oumar dom Cheikh Oumar mi domba jani so tu maleda o yala jabbam jabaal en kadi mi jabata on hirsha o yordo karunga wori be biwo fayito wete mar ko di mari kaba de ngari habbe faadi mar ko ya Cheikh Oumar medino ardi do de koygal nangé horé té cédou babra ko min jalté ko ma djumel o wala sa do en diou moye ha gado wuro baylo goto ni dum muri moye té katé wabi bala Cheikh Oumar bo yindé do djé galle men wo praké dé ladé né songé ar wal galla ba wéta Cheikh Oumar né di songé ta ko ani bondou tédou ba wari haw yetti Cheikh Oumar maana o bismi Cheikh Oumar o yeyi der gudu makko addi gertogal Cheikh Oumar hirsi gertogal wi jiya wadam biya debbo mo wattani ellaade ara defanam gertogal ngal o yeyi bi ko bibbe makko rewbe wattani ellaade yetti joni sar Cheikh Oumar do Cheikh Oumar ni wi mo buriri ni tagi ndaani amo lota sagidir ni o defi o defti Cheikh Oumar yakki maana nyaami teewoni tiya gaydi hakke o jamma metede mo o jetti jiyede o wade kala makko hanbi to robbe ne badir dum lasiraani hande en batti bala Mohammed Seydou Ban al barka jade djub ken Malik Sambatara Abu Sambatara Cheikh Nabi Abu Jai noddi dambo darni juudi ardi ki cellu ko ki jawdo dokkal wiete yer liden o fow jatta gar kari jaba e tawete abu cimba wado nangi nangi tello nangi woppe duggi tay sandal mur l'espace ci bo rewata les biya dal barke 2005 bi demba me ye oto mi jarata oto jara koy gal al barka cioroke jip cioroke min batti di demil katos kango yer li deli frasal mi demba me ye wota abata min jara oto jara koy gal al barka fordi Forde Amérique du Kabil Katkal. Mi misare gudre dimo ene yidmane waddi adan yara koygal ka ñeñu. So yare fidima. Walla ferkitima fedel ma tayi kawdo ma fo yo fiendu tuda. Dimo nawal so dimo dawi ma waddo so maddori daaji. Barima Sambar Hussein il mab kodo ene do machine to o isa jetti kabil pucca made babba. So bo libo meli koygal ma calmindo mo foko nafige. Samba kan ko minen kebbini limbe de ko non kewani so sokkama jaram ko yewi yaade guuf ay lo ñeñu way mana mettudi newdi ni sa jolam woppu dimni yaawi kewata en guujjaaji awadi ni kari kaseta malli kam min mayra mara juona den en kawri nokku nangam de salminani so dima heewi guujjaaji ñeñu tan yidi ko wasti
an woni huto jogo wawa sawra e ono jamaru kanko Cheikh Oumar o habbi kala ka o dawri no wonaji ni wonno hakkude makko e mere ko yanaabe wore o faandi wurugo o yindele numu mori no wuri be biya mo wuri o noddi ne makko numu mori nodda ari tay mo gadu wuro ga o yi ada andimi numu mori wi ala ni andam wala cernaaji garno do bawdo wi ni wala wure babra ko bi mbal tay wure jaltire ko maaji mi diwa yi ha der laddi gabbida dum gartirda dum o ya on wede ko Cheikh Oumar o yi ko min Allah ko itta watta der ko mi goto hande badar de kodu o yi bismillah o yi mi nani karunga jabaare mole wure modi dukku wuro o yi Cheikh Oumar mi kay hanno mi tiddu ko mi yaani ma o dukki mari ko ya karunga jabaare ya on nangi wuro go tumni ba be nyaati diina Allah o hokki wuro go baylo numu muri yo ha hande ko waylbe kante naabe laamato barka to yi to karugo woni do mi karugo faati jabibi wuro mum hilmi be garti jeebina jamma goto kanko Cheikh Oumar o noddi ardo Ali Jerep ko fullo bantulaaji o yar do wi nam belo fulbe kam ngalaano gandal balawal o ya yaltaani min de ko wadi ado namdo o ya yo karugo jaawara jiyata kefer o ya wi mo fenata wi kam kruus latti waawande mo yel nitto gandal balawal o ya ciar ba fanno mo yami roore mi yami ri arda ali jere ba do bataaji mu addi chondi mu addi ndiyam addi fer o jetti ndiyam dama wadde fer he o wadi hen chondi do wadi en dadi di o fi fer nde faldi ummi pisi dadi di ndedi o jali o rufi dam o wati kado fi fer nde dadi di mana ndedi faldi pisi o jali o rufi dam ndiyam o watti kado fi fernde faldi ndir mana pusi badi di debbo jali Cheikh Oumar wi mo arda ali ngire ko do woni o yo kefer kuda de mayta kam goto ma o dani mo may o yol mo may dal do en hore be kudu be o jorno mo may dal ardu wi hay soko mi tororo goto wi lamba bokhari jaggede wuro bangi asko ko kawmu Cheikh Oumar wala wadon fo batte kambe karunga e warde wudi ndere bamrank khalid allah foti Cheikh Oumar wi mo lamba ko an o yewu yalla wadde ma barki argali jerib mana wadi felde fi on nangi karunga nangi lamba bokhar so doddi karunga noto ko der fere diam zo so doddi lamba noto deñi fere de o yu asane darne sagataabe tat to asana ngaska darne sagataabe tat o wada e cengalal o tellina to do welti o golli haw gayno o yalti dilli de bogi bi tiafi mo o sey war mi nangi o bocci taaf o wadi be der jifa makko so noddi karunga no so noddi lamba bo harno o hokka golle de kanko ardo Ali Jerib o mi ñeemi lay koygal makko fay jabiri waro faadi gallo o warkini jugo go o warkini koydal ga o wati hudu ko o nari gallo maana kargo nangi hore makko mawdo kalli saadu ni kono non o jewata ko haaji makko o rume galle cengde fo yuri o ronki dangude karunga ha kawli beji yade aljuma karunga de dawi waji o jodi damal bolor do kanko arda mo tenniso debbo karunga jaara wi te ko sire mori be ci mudu gawri ha hewi yetti leppi jeedi cagnaaji o inda jeewana mi jobdo mana denni no mi leppi di joba dum mudu go on sa buddi di buddi ngala cuglen ger rodi gawri wirti arda damal bolor
yardo to jaata arde wi mo cugle la gay to jaata o wi sire mo wi yam yew jeddi do lettu do muudo gawdo woni jeddi o yarti gay gawdo do rew bada bondo nguure law gaw ni gar galle hokkam lettu do mi nyotan ba o hebi lettu do woni rendi cugle ngel yetti hala sire mo sire mo gumbi gar galle to de dago ari ha yetti wi mo mawdo pulla jaarama de o yenen dendi wiide babrak batta di lepti non o yaa joggalan bese do karunga jawara o wiyay o yi kanko warno babam cernam di somi sakota ko lepti jeedi kanko jogori warti o yono rewbe de do itta metti medor warmar wara baama resma o wi bari mi an waawa ittude mi ala itto o yi saye bi ade yidi o yi modi yidi o yi sadiri halam sirlu gorko ma so tawi gorko ma jaban tuddi so min bari dum say gumar ko cernaajo mawdo resma wona neema yaltaani jungoma ko aadi debbo e cuklel mana debbo e ñeñi yidi sodde les jam e jom galla mu jeta o wiyay o joggi ko jinnen wi fenne jam jillo koynal gotal jungo woto nofur wotru hidere wotere yitere wotere onno kimo gabbe makari so mocci inde ma suba ko wadde gabbe macca makari o fawe taado fiyen fulaka so de kele waran mako law re joggi mo hokki mo fere ferne wala las dab du dama ne wadi cioccorde jeedidi so fire o gabbe ferne do dab do gufa ko ko mako de o socco cioccorde jeedidi ha fotal jeedi mako ko dal o gordo tuba ba do dab to wakko wudire ko sinde o dado le fulgo gorko fo mo haali jade do fola sar jidi fol dem garu gilo filaji pindi dino mo kure cioddi o ron ko soccade cioccor dem salo habudi puccugo so kabe makko polam dum do bala arbi ali jere fanno rendini lekki di cotti mo yaltiri gallo suure o wale koynal makko o yetti o halani seydou ba seydou yalla alhamdulillah allah tagi balla be kemlini juli tis barbe kirni yemina be fay jabiibe dimadi bali yaade be juli salatu be nangi jabiibe karuma leli do daddu tare be nangi kure chon o girni to balli ferno ga bindo daddu o wone soccado socci cioccorde nay o ronki jokkita tardi kurde batti tawde mo do daddu o girni to borni tuba o wakki wudere ko sidew daddi lefo jikki fetelo o telli o felli a futa ko me bidde boddo fini be nangudire makko o riwa ngal lasal ha goddo ya amo dogam felti ro caggal wara o yisire mori habadam dimagu habu dimagu sire wel sire kaake ne gode gotel gotel hankati jolmi jam dimagu ni diwlo sire addir lamgal bangi addir faram bangi addir taltanul bangi addir berberul bangi addir tef de bangi addir lal hikgal bangi addir lukro o bangi la bi tata mo yam arto tama sira habbani puccugo o sira mo ko amma amma habbude puccugo so be tawti gola habbani mo non ba ma ni non ba ban ware o riwi galla salamu amma dogira ciagala marta sira huli habbi di mangu salim habbude mar nyaade de mo dogira ciagal hawre o sawdi puccugo o sikki mata ko kabbagu de ko nyappalde o loyi ko gal bero jengi amma wonde fitila hirko rewa makko denke de jungo hetti ko to e garbuje nangi taltalu puccu denka dem to lamba bo xarni sawndi sakki mo mana kure lesnaf ki do de tulani de gofay de nangi berne de o yeyi jo to lamba goto fana fellu dum kanyum hede mabbe o tobbi lamba jinni famra bana jare de pirlew jabar dikko ana wani gacce laaga ani bi habde say kumar duu joy jabar ragal kay burani barno do mo mara dum jabar dikko aw cherche wonki be tagi legal daani mako be gabbat kam asi